Bismillahir Rahmanir Rahim. Al hadithul arba'un, hadis 40ɓo on. Mo yewten fii raɓɓinɗingol jooto, wiyete aslul amal. Raɓɓinɗingol wiyete kon jooto tama'u. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, ƴettaama e oɗo ɓiɗɗo Seydina Umar on. Qaala, o wi, akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo nangi bi mankibi, beccal an ngal, yani palawal an ngal. O nangi min, an français ɗen ɗum épaule ba, palawal ngal ɗo. O nangi palawal an ngal, fa qaala, o wi, he ko an yo Ibn Umar, kun, laato, fi dunya, ka aduna, ka annaka, a wi'ay no an gharibun, ko a koɗo. Waɗu, wa'u ka anna, laato ka anna ɗo, ko koɗo anna, a yahay jooni, aw abiri sabili, ma neɗɗo laawol, ma ɗaɓɓitoowo laawol, aw, woɓɓe ɗum refa ɗum. Hiɗa anndi si goɗɗum ɗaɓɓitino laawol jooni, ko yo o ndaaru nan, o ndaaru ñaawo, o filoy ka. Donc, anna on koye wa'ani non. Ko woni marɗa gaɗa ka duuɓi ko iro wal. Ko yittingol si ko saaduwal ma yani, a hocce fina doga ka, ta goɗɗum tawe ɗon. Donc, anna on ko non haanɗa wawde. Kala ko marɗa e dewe, dewe ɗen ɗo ko ya kututinna, ɓa annda ɗo e janngo sa wuure. Kun, laato, fi dunya, ka aduna, ka annaka, a wi'ay no an gharibun, ka hokkoɗo, aw abiri sabil, ma neɗɗo laawol, voyageur jeyani, yawɗo haa nokku goo no fowti. Wa kana, laati Ibnu Umar, ɓiɗɗo Umar radiyallahu ta'ala anhu, no yiɗi Allah woni e maɓɓe. Laati Ibnu Umar no tewno nguɗo waaju battini e makko. Laati yaqulu, mo wi'a, ida amsayta, si a niɓɓi, si woni jiitiɗo tawiima, fala tantadiri sabah, wota habbo weetugol, wota habbo weetugol. Wa ida asbahta, si woni a weeti, si tawi Allah tawniima bimbi, fala tantadiri masa, wota habbo niɓɓugol, wota habbo kiikiiɗe. Wa khudh, jogito, min sihhatika, immorde e cellal maa ngal, li maradik, ko wonande nawnaare maa nden. Gollu fewndo selluɗaa fii ñande nawnuɗaa. Wa min hayatika, jogito immorde e ngurdam maa ɗam, li mawtika, fii mayde maa nden. Gollu fewndo wuuruɗaa fii ñande mayɗaa. Waɗu ɗum. Oɗo hadis ko Imam Bukhari fillino ka deftere makko. O wi, an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, o wi, akhadha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on nangi bi mankibi, balawal an ngal. Fa qala, o wi, kun, laato, fi dunya, ka aduna, ka annaka gharibun, a wi'ay ko a koɗo, ko koɗo waruɗaa ɗo. Aw abiri sabil, ma neɗɗo laawol. Ɓaawo ɗum nde tawnoo Umar, Ibnu Umar Abdullahi o waajaama, nguɗo waaju ngal battini e makko, kanko kadi wonti waajotooɗo hannde kadi. Wa kana, laati Ibnu Umar, ɓiɗɗo Umar on, radiyallahu ta'ala anhuma, yaqulu, himo wi'ayno, ida amsayta, si a niɓɓi, si kiikiiɗe tawiima, hiɗa mari ko golla, hiɗa mari dewal ngal duwaɗaa dottude, fala tantadiri sabaha, wota habbo bimbi, ta habbo weetugol, immo kisan, a anndaa si bimbi tawete. Ta habbo weetugol. Wa ida asbahta, si woni a weetii bimbi, hiɗa mari ko huuwa, hiɗa mari golleeji naɓayɗi no anno e laahara, fala tantadiri masa, wota habbo niɓɓu, wota habbo kiikiiɗe. Immo kisan huuwa, a anndaa si kiikiiɗe tawete. Heewi e weetayɓe futuro ronka ɓe tawde. Heewi ɓe futurota to bimbi ronka ɓe tawde ka. Wa khudh, nanngu, min sihhatika, immorde e cellal maa ngal golle moƴƴe, li maradika, fii nawnaare maa nden. Fii ñande nawnuɗaa tawa no woni nde fowtoɗaa. Wa min hayatika, jogito golle e ngurdam maa ɗam, li mawtika, fii mayde maa nden, ta habbo dey. Haa ñande mayɗaa wi'a non, "Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu." Ko addi ɗum ɓa Allah wayi o wuri fewndo ɗo, mi torike ma baaba. Immo kisan. Ka jooɗiɗaa ɗo, no woodi ko, si a gayni, no woodi ko hiɗa anndi ko duwaɗaa huuwude, fii yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓattine makko, o yawtano ma ɗi bakkaatuuji ma, ñande a waawana hoore ma. Haray, wattiira moƴƴa baaba. Ibnu Umar, nde ngu waaju ngo waaji en ɗo, si en watti yila e muuɗum, he, en taway ko ni neɗɗo marɗo haqqille ko ni duwiya. Ibnu Umar o wi, won laaɗo men ji becce am ɗen, yani, amsaka bihima. Ya, donc, becce makko ɗe, na becce toɗe ko balawal. Yani balaaje am ɗen o jogiti ni dow ga. Nelaaɗo maakan mo laato, kun fi dunya, laato ka aduna, ka annaka gharibun, a wi'e ka koɗo, aw abiru sabil, ma neɗɗo laawol. Koɗo ko wonɗo e leydi, nde tawi hinaa o jeyaaɗo yimɓe ɗiɗɗo leydi, ko koɗo o yahi. Haaju, tuma kala nde haaju makko jotti o yahay woni. Donc, ko on woni abiru sabil, yani ko on woni neɗɗo rewoowo e laawol, taƴitoowo laawol, yani jokkuɗo laawol, ɗum ko voyageur jo, yahoowo voyageur jo. Suka oo ɗoo koɗo, yani koɗo e neɗɗo laawol, ɓen jogidotaako leydi goɗɗo goo wonde ko hoɗirde. Hiɓe anndi ma ñiiɓirde, ɓe anndi ɓe yahay woni jooɗi. Ko ɗum waɗi waaju mum nde tawnoo waaju mum ko Nelaaɗo waajii kon, battini Abdullahi ɓiɗɗo Umar o. Ko ɗum waɗi nde tawnoo ɗum nanngi ɓernde makko nden, ko ɗum waɗi kanko tigi o wi'i hannde kadi, si a niɓɓii, wota habbo bimbi, si a weetii, wota habbo kiikiiɗe. Si tawi weetii ɗa mari immo kisan, si a niɓɓii ɗa mari golla immo kisan, ta habbo. C'est pourquoi profite, tanndi ma ɓe golle maɓɓe, profite, ɓe heɓi ko tippoɗaa. Jogito immorde e cellal ma ngal, si noode ma nde, yani, e ka fii nawnaare ma nde. Wa khudh min sihhatika li mardik. Yani, hittin e golle moƴƴe saanga selluɗaa ko adii a nawnude. Neɗɗo fodde himo selli, no newanii mo gollugol. Si o nawnii, o waawataa gollugol. Si mo selli, hara ɓernde makko ne hentii. Si o nawnii, o ɓittoto, softataa, o waawataa gollugol. Golle hara sattanii. Donc, ɗo no ka selluɗaa ɗo, hettin. Donc, gollan mayde ma nden si ñande, yani, e gollan mayde ma nden ko ngurndan ma. Gollugal ngurndan ma si ñande mayde ma. Profite ngurndan ma ɗan, fodde ɗa wuuri, ɗa heddii ka Allah ɗo, hittin. Sabu neɗɗo, si o taƴii golle makko ɗen, si o maayii kan, neɗɗo si o maayii golle makko ɗen taƴii si wonaa piiji tati. Taƴii golle makko si wonaa piiji tati. Aranun ɗum, sadaka iloowo. Ɗimmun sadaka iloowo, wona ko lorru wona ka lekkol ka diina janngetee, suka ɗin piiji. Sadaka iloowo, nafa yimɓe ɓe, ma leggal aawangal, ma waqf ko on tigi waɗi. Voilà. Usine ko on darni ɗum ɗo ko julɓe naftora. Ma ɗum ganndal naftorteengal. Janna neɗɗo sariya diin Islam. On ɗon fodde ngal ganndal no ilude hewtete. Ma ɗum ɓiɗɗo moƴƴo, ɓiɗɗo moƴƴo kadi wi'e na ɓiɗɗo banndiri yuppani tuuba. Fiima dorogu tiifo, na ɗum ɓiɓɓe ɓiɓɓe ɗon. Ko ɓiɗɗo moƴƴo du'antooɗo mawɗo mum, ñande on tigi alaa. Eto ɓen wakkilen, wakkilen ɓen anndinen ɓiɓɓe men ɓen fii ɓe du'ani ñande en alaa. Hara so ni no wi'i no jeyaa nafoore hadis, no haanani neɗɗo nde o waɗata aduna wonde ko ñiiɓirde. Sabu Nelaaɗo maaki, "Kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil." Laato ka aduna o suka koɗo ma neɗɗo laawol. Jeyaa nafoore hadis woni haanani neɗɗo marɗo haqqille. Fodde no heddii mo selli, mo tinndi, mo hetti, yo o profite, yo o rewde e gollugol ko adii o mayde. Haa nde golle makko ɗen taƴata tawa hewtata, marata. No haani neɗɗo, no haani anndinoowo kadi nde o waɗata sababuuji ɗi o watta fii yo mo o janta on faamu. Sabu Nelaaɗo nanngi balɗe Ibnu Umar ɗen fii yo anndin mo ko, fii yo huññe ko wona haalneede kon. Donc, haray no jeyaa o nafoore ɗal si wonde Abdoulaye ɓiɗɗo Umar no mari ɓural moolanaangal. Nokku kanko ka o jaɓi waaju, si neɗɗo woni waajeteeɗo jaɓa, haray no haani ka on ɗon jaɓane wonde no mari ko wiyetee kon teddungal. Asan, avant en gayni oɗo hadis, mi yeeto ma ɗo piiji joyi, Nelaaɗo maaki wo yaa hittin ɗin ɗon. Ka adii goɗɗum goo arde hara na ɗin ɗon, contre majji arde. Nelaaɗo maaki, holito heɓu ƴama e piiji joyi ko adii joyi arde. Eto seɗa kono cellal ma ngal ko adii nawnaare arde. Go'o. Eto seɗa kono ngurndan ma ɗan ko adii mayde ma ɗen arde. Ɗiɗi. Eto seɗa kono sagatalaaku ma ngun, aykum ma mbawdi ma ndin. Sagatalaaku ma ngun, eto seɗa kono e muɗum ko adii nawnaare arde. Tati. Eto seɗa kono hettaare ma nden ko aɗa heɓude ko kittiɗa, ko aɗa heɓude ko sokolin ma. Eto. Suusuuji ɗi ñarɗa ɓeynguure nden ɗuuɗa, eto hittina fewndo ɗo. Nayi on non. Jeya ɗum ɗum, eto. Eto heɓa tono e ngalu ma ngun, jawdi ma ndi marɗa ndin ado baasal arde. Igtanim khamsan qabla khamsin. Neeminoro, holitoro, heɓu tono e piiji joyi ko adii joyi. Hayataka qabla mawtika. Sihhatika qabla maradika. Ginaka qabla faqrika. Firasaka qabla safarika. Shabuka qabla haramika. Ɗiɗo piiji joyi, e to heɓa nafoore ɗiɗo, aɗa ɗiɗa arde. Yo Allah hawni sawaba. Wallahu a'lam.